assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu ko salminde e juurade bisimilla men naten e windande men hande kadi ko jaa jannguno ɗon garen kadi mbayɗen jaa o guitten gadden alkulal biyetegal nga wona en timmini ko jangete ko hankadi guitten ɗo gadden alkulal nga ko ni windirte mawɗo nga mawɗo ay nga tokkoto ne gasi kadi ngara mbaɗa mbanɗaɗa ngola lawol ni itta jatan nana ɗon ga o gasi wonti nga ngara guitta ɗo ja o tan ɓata ɗon ga wonti gi itta tan ji o lomba ɗon ga wonti nge itta ja o mbatta ɗon ga wonti ngo itta ja o mbaɗon go wonti ngu ngara pooɗa ittu ja mbatta ɗon ga wonti nga ittu ja mbaɗa ɗon ga wonti ngi ƴettu ja gitta wonti nge yaltin ja o mbaɗa ɗon ga wonti ngo yaltin ja mbaɗon go wonti ngo ngaɗo yaltin ja nden mbaɗon ga woni ang yaltin ja mbaɗon wonti ing yaltin ja mbaɗon ga wonti eng yaltin ja mbaɗon ga wonti ongo yaltin ja mbaɗon ga wonti ungu ngara yaltina ja mbaɗon ga wonti ang yaltin ja mbaɗon ga wonti ing yaltin ja mbaɗon ga wonti eng yaltin ja mbaɗon ga wonti ongo yaltin ja mbaɗon ga wonti ungu ay a wayli ɗum e sifa newiɗo keeɗiɗo jawɗo hankkadi ko ɗo noon windande ɗe haaɗi koƴƴo mbawal mi haalimi koƴƴo mbawal ko ni wayata koƴƴo mbawal ko ni tan wayata on ji kañum masetake ayi ni tan wayata masetake e kala wiye ma he ɗo waɗi karɗo dow to ko hen koƴƴo mbawal wonata koƴƴo mbawal ko hen wonata on paami ɗon ɗum ɗo tan ko janggueteno ko on dewini alluji mon ɗe gila dow ha yettiɗo hankkadi kala deftere nde timɗa ka janggowo ko heddi ko holle tan hankkadi no sañirte haala an noon woni kaalowo ekkitoɗo bindol a hollama hankkadi foof ekkol ngo fof hollama ɗum hankkadi ɗo gandita kala ko bindu a janggani ko ɗo pamata daga an a janggano ɗo tan gandata kadi ko bindi fof a janggani mi anda ko janginmami ko a famani ɗum wadde piitoɗa alluje ma gotal ha mbawa fof gonta gandu bindi heddo gandal noon gasata hewata gandal hewata gasata amma ko jangguete e bindi pulaar kam en gayni ɗum bindi ɗi ko jangguete maseten ko en gayni ɗum amma gandal ngal gasata ene fof ma heeɓa gandal ka andano aɗa fama ka famano e bindi he wadde ɗum woni nga mawɗo nga tokos masɗe mon nani a i e o u polle mon nani a i e o u ɗo ko nga ang ngi ing nge eng ngo ong ngu ungu koƴƴo mbawal ni koƴƴo mbawal basata ni wayata
en timmini wadde numéro ma nani 00221 77 906 14 81 Yaya Ly ngara nulda ballal ma a wallama ƴettu ballal ma nulda gadda min jiiya min ganda annene a tini a wallama anne tinta wallude ngara balla so sogganama ɗum gila dow ha less a yiyani baɗɗo ɗo mo Allah yimo yiidima e makko o wallima anne dawol ma ƴetta ko mbawɗa nuldama ɗon so Orange Money so Western Union garama ndennine ñobbe gadde gandal ngal ɓeydo gandal ngal barke ha soode on jangginama gasi bindi gasi barke o mbaɗe hen ɗaɓɓon barke o yo Allah hokku on barke o allahumma amin on jalo ko cakki ɗo woni jangde nde haaɗi ko jangete bindi ɗi on gayni gila dow ha less masɗe pulaar ɗe ko joyi tan on kollama joyi ɗe pooɗani on kollama joyi poɗɗe ko heddi ko fof so rendi ko 25 nan toon on paami yenta e koƴomowal 26 wona ɗum ɗo so rendoyi tan fof hawrata ko capantati ɗiɗi alkulal jangetengal on paami ɗon holli fof hay hunde keddanaka heddi ko onon keddi on kolla fof hay hunde keddanaka onon keddi lokku en nande e famde e gollirde saabi Allah on jalo jaako cakki minen gay min jelli min yaafima so jarlaɓe yaafaɓe wassalam